KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Télepinde TV kala ɗo mbawɗon wonde on calminama salminago nede salminago teddugal gonɗen ɗo ko Icotaf galle Amadou Seydou Diallo notade noddago bandiraɓe men jeeyaɓe tatki e diwan aɓe ɗo tawi gaddi ko goƴa tawde miñiraɓe mawniraɓe wandiraɓe worɓe e denɗiraɓe gam ɓe mbawa yewtidde kono nawa diwan mabɓe o yeeso ñaago yafuy alle ɗo en jawani tinde ko hande tinɗen ɓe tawɗen ɗo ɓe kalana en holko umminiɓe e holko ɓe tawi e holko ɓe kalda e holko ɓe jogori simtoyde mawɗo inde yettode min ko bandiraɓe mi salminima oɗon neɗɗo kala inde mum e yettode mum ko Ifra Aliou Hawa mbiyatimi eyyi min umminoma Takki min gari ga yiidude kureji amen wonnoɓe gaaɓe gila e mawɗo Lappulo wona Amadou Seydou Diallo e wondeɓe mum min jewtide mum en gonka amen gila local o wiyete yawti ene famɗi jewte min mbaddi min gari ruttade komin liggodiratno ko hono ɗum wayi e Allah waɗi noon min gari gari min jiide mumen ka en fof Amadou Seydou en Sidi Bayour en Hammady Dada en wayno Hamme Biram en wayno Aliou Amadou en e ko wayi noon e wayi noon min jewtide mumen tawi ko ɗum wonno tan ɗum woni e ñande dimanche nde min mbaɗi réunion ɓe mbaɗi collecteur min gone huccande wadde bureau régime on foti yaharude ni yeyde eyyi ɗum tan wonno koyɗe amen ga hedde keddi koye ma won kurkoyaɗi mam jokkanma ko ha ɓeydo noon yajde holko tonguɗon e dental mon he eyyi min tongi hen haaltedde e dar rewindade kala ko wonno e min mbaɗa ɓocco golle kala ko perguette baɗɗe hen ɗi cafre kala ko ɓuuri feblude hen to batte nder gondigal he fewndite min ɗum hen min questionne bureau amen no mbawano ni yeyde neɗɗo fof juɓɓudi ndi yeyde ndi fewndite neɗɗo fof anda kadi ɗo darori ɗo yeyde yo tinnoro ɗon walla ko ɗum ɗo resda eyyi ɗum ɗon dal min tongi hen a jarama noon hade kalɗa ko kala ko fate jangde ko fate diine ko fate ɓamta ko fate ɗemgal ko fate politique local mo mbiɗa o rewɓe keedani hen caggal bandiraɗo debbo hol konngol mo ɓeyta ko haala ko assalamu aleykum bandiraɓe ɓeydo dande saɗa jam salmanima Abou Diop yettima kadi mi jarnima kadi ha no fewi minen de min ummi ko Takki min garno ko ɗo e Dakar min gari juurade noon wonɓe ɓe ɗo yette woni hono Amadou Seydou Diallo en woni Seydou Bayour Ba en hay suddiɓe mumen Ousmane Mamadou en woni Hammady en Hamme Biram en délégation gonmi Takki onon ko weltare tan tawi ɗo ko weltare woppi kadi ko weltare tawi ɗo kadi ben min jetta Amadou Seydou noon saabu ko joltaɗo hujju leñol ko jolto hujju leñol e nder jeeri min mbiyata tan ko yo Allah wallu ɗum walla jeerinkoɓe fof wona ɗum ko Amadou Seydou ko darniɗo leñol nde min mbaɗi nde ɗo réunion ñande dimanche o min nandiri hen min jewtidi hen
min kaldi hen hana feewi wattiɗo haaleji ko yo darde jeeri waɗe ha timma ha teeɗa jaggodire minen fof min jaggodira min balla Amadou Saydou Diallo mbe min jetta ɗum noon mbe min jarna ɗum so adduna amen ɗo yete mbe min wasi kadi yimɓe kadi yo bollu amen kadi o walle saabu kanko ko darniɗo leñol makko so darnima leñol mum yo walle ɗum tan Abou Diop mi salminima noon mi yettima kadi mi jarnima a jarama famnima bandiraɗo debbo goɗɗo nanɗo bisimilla hoko ɓeyta hen. Assalamu alaikum bandiraɓe min Khadija ɓurɗo andirede kadi Diobel wuuro Mouride salal imam juurima noon foof goppani hay goto adduna amen gadan ko kosɗe mouvement Amadou Saydou Diallo haade tan yewtidde en nandirde kadi e mouvement men kadi yimɓe wonɓe e politique ɓurɓe amen ɓe doole balla amen kadi ɓuuri koɓe balluno amen ha nokku amen ɓuura yarude yeeso saabi min jogui leader dariɗo pewnono si dañi kadi ballo ɗum kadi ma ɓuur wadde fayida ɗum aduna amen ga yo yimɓe mbaɗ hen juuɗe mumen saabu leader amen bone foof bone école bone Qur'an duɗal Qur'an gongal ɗon mbiyeton franco bone hôpital dispensaire o e juma o e kala ko fewnte ɗon a tekki tan e forage o foof min jiiɗi wallede hen kadi e ndiyam noon am ɓuuri yokkorade ɓe daña ndiyam fof balle beel ma ɓe mbawa dañ ndiyam kadi hôpital o walle e leɗɗe moyen mo gandanɗa hoorema sikko ndungu waɗi min dañat maltuji ha heewa taw gandanɗa hoorema moyen o hen manki eyyi min jiiɗi kadi wallede hen kala bawɗo hen waɗ jungo mum tan waɗa hen jungo muɗum min yettanono yimɓe wonɓe mouvement amen he darniɓe tetke e leñol fulɓe fof ɓe darni jeeri fof ɓe darni woni puɗɗortoma kadi ha joni ko Amadou Saydou Diallo e wonde Moussaïdou Bayour Ba e joom suudu mum Kadji Diallo Amadou Adame Boubou e joom suudu mum Ramadou Abou Ousmane Mamadou Alla e joom suudu mum Booli Sow walla mbiya Booli Haroun ɓe fof kadi ɓe calminama min calmini kadi tekkinaɓe foof Fass Sall en Raky en Fatou Tall en Mago Diop dennagal tan wonɓe tekke hay goto e min goppani somin limi tan min jomata hay goto min goppani mi salmini kadi yimɓe wuuro Mouride ka ɓen kadi ɓe calminama ɓe juurama non jarama a jarama nanama famama teskama no mbiɗen ni ko ñalawma bandiraɓe ummiɓe diwan tatki arde wurtude tennugal wandiraɓe men worɓe e waɗaɓe men ɗo e galle Amadou Saydou Diallo musidɗo inde e yettode ko ɓeyta ko haala ko eyyi ko adi fo mi salminima Abou Diop mi weltanima équipe Pindi TV tawɗo amen ɗo e to an équipe ma fof on beltanama ha no fewi woni min o kalaw noon ko Alioune Seyni Baba Ramata mbiyetemi e kadi minen nomin potini way kono takki fof ari ɗo saabu goto amen fof ummi koye dongre ummi koye guure mawɗe tappamaji goto amen fof kadi notani ko guure wona neɗɗo tan goto notiɗo kadi yimɓe fof mbawa rendude jaaha waɗi tan ko nelateɓe oɗo équipe woni nelaɗo mais takki fof nani ɗo hande jooɗi tawi ko jeeri takki nani ɗo jooɗi ko adi fo amin mbaɗa remercier woni min jetta fedde ART wonde ɗo nde emin jetta leader amen kadi Amadou Saydou Diallo saabu nde ummi nde objectif mum ko éducation santé et social woni banggal to cellal ɓalli banggal to jangde e ballodiral koɗki ko ɗum fof idi wonde jaɓɓal mumen heeɓe ndeɓe goni ga e Dakar nde ɗum ɗon noon so wayi noon heeɓe garatno ɓe garani walla jot jaggi ɗumen min ummi toon minen délégation oɗo min gari taw ɗumen ɗo pour min mbatta ɗo e Dakar ko ɗum woni objectif min jewtida min kaltida min ƴeewa ko waɗa ko waɗa hen ko waɗama ko waɗaka hen ko kadi ƴeewe beel ma ɓucce beel ma wawa fewndede ɗum ɗon wonno jaɓɓal amen ɗum ɗo kadi adduno amen ɗoyete kadi nde min gari ɗo nde min taarima responsable uji ɗi foof min jeeyi waɓen Seydi Amadou Ba en Hammady Dada en Ousmane Mamoudou Al en Hamme Biram en Ousmane Abou en e woɓɓe ha ɓuti ha keewi nani ɗo hede fof tarama kadi wona responsable uji kadi politique ɗi min jii e kadi e ballal kadi Amadou Saydou
nde wonno Amma Saydou umminde e politique ummaraki pour dañde hen poste walla dañde hen auto nde ari nde ko social addi sabu gadduɗo e wuro jangde adde muccellal on ɗon wonko adde wuro sabu yimɓe neɗɗo sik sellani talani haydara neɗɗo so janggani heedi keeci ɗum taki Amadou Saydou ko dillata e politique ko mataw hande leydi ndi tolnima ɗo gandanɗa hoore ma ɗo kala ko mbawɗa dillu a waɗani nder hen politique tan wonko gasata wonde kono ɓe dilli hen guila politique arani te objectif mumen ina moƴƴi te kadi jeeri ndi kadi so wonani heeɓe jeeri yiyata hoore mum walla jeeri so yii hoore mum leelat kadi won komin jii hen won komin leƴƴi kadi e Amadou Saydou en nde gaari nde saabu minen komin sukaɓe mais nde min gaari min keɓtini golle mumen min keɓtini jaɓɓal mumen min ɓeydi kadi sukkude mumen ko ɗum ɗon kadi eɓe jettire ɗum hano fewi emin ñaago kadi responsable uji mawɗi ɓe jeccito ɗumen ɓe jeeya ɗumen ɓe mbaɗa ɗumen nder gonka he ɓe mballa ɗumen andude kadi wiide heɓe ɓe ummaraki e politique he pour haydara ko pour wallude saabu ala e mumen hannde dekkowo neɗɗo junngo saabu kala ko neɗɗo en fonno ya dekko e junngo walla yiiloyo ina ɗum jogui mais ko leñol ngol ummini ɗumen kadi minen jeeri commune Fanaye hande commune o woni ko Fanaye yimɓe noon ndema e gaynaka wiya wondi kono noon minen emin certi gurdameji ɗum taki ha nde Amadou Saydou en ummi gaari nde ɓe cerdi gonka ko ɓe cerdani commune o mais ɓe cerdi ko gonka ko e gurdam ɗam saabu so tawi engrais ari Fanaye gaynaka sohlani hen so awdi addama Fanaye gaynaka sohlani hen mais so rakkal addama Fanaye gaynaka ne sohli hen ɗum taki noon nde ɓe ummi nde kadi emin ɓe ummori objectif ko pour yo jeeri worko dañi yo jeeri heɓtini te kadi guila ɓe gaari kadi tati gueɗal mum watti taw ɗum ɗo jooɗi ɗo ɗum ɗon yettere Allah ha no fewi koɓe mbaɗi ko min mbawa ɗum limde vraiment kadi emin jiiɗi hunde ɓeydo yajnede ɓe ɓeydo yiyede par ce que oɗo guila 2014 ha joni ɓe boni politique he ɓe boni hen yaaha ɓe boni waɗa hen poste mum ɓe boni waɗa hen warñede mum e boni sukka jolɗe ɗe gandanɗa hoore ma ko responsable politique fonno ɗum sukkude mais o waynata ko o sukku ɗum taw responsable o tinani donc noon ina foti yeccitede walle eko yahata ko ɓe ganda kadi ko yahata ko o yahanat ko leñol ngol o yahanat ko président de la république Macky Sall saabu so waɗi hen jawdi mum ko pour Macky ko pour leñol ngol mais ko pour Macky par ce que so waɗi ɗon jawdi muɗum e nder leñol he ko pour andi frustration tubaako wiyata ko frustration wodde e nder population he ɗum taki hayso yii wone goomu ina feɗɗitina yaaha ewon jarani ɗum ettude e poste muɗum ette welnoɓe en haaɓe garta sans wadde prévenir responsable politique te responsable politique o taw tinani ɗum te taw anda ɗum kadi ɓeɓe jetta hen Allah kadi goomu o kala mbomo foɓɓani so rena kadi ko an lewoto e nder commune he ɗum ɗon dal emin keptini ɗum e golle he vraiment min beltima kadi e an e déplacement ma wonko waɗa e jeeri ha heewi saabu hande so jeeri naajo ɓufti cukalel mum subaka law wakkima sac yeehi école ko ndiyam waɗi ɗum saabu minen moda amen jibintena so jibinama so mawni dañi duuɓi joyi min mbi hayyoy amen min dañi ƴogowo saret ko ɗum wonno réalisation ngaji amen walla rêve uji amen nden mais hande ɓiɓɓe tatkinaɓe neɗɗo fof robin nin daare damal suudu ma haɗen sokta wadde wonko waɗa daare mbaɗama suusano fete eeri looɗe wuro gorel korko guri ɗe foof presque hande mbaɗama daare waɗatno sika sohli fingu jahataka ha looɗe walla jaaha daral takki gotal wonta rang kono hande kala pinɗo so sogui ñaale muɗum daƴta ñalbi ma koye nder daare wadde objectif Amadou Saydou en yiyama nanama kadi mbaɗama reconnaître heddi ko yimɓeɓe gono tamande wotere ɓe jiida yiyande ɓe jiida jaɓɓal belma en jolto hujjuji men ha ɓuura ni yajde e no waɗi manquement ji wonko manque kono wonko waɗa ko wayno diwan Suusano hande ina manque ko ɗum fattere nde ala ndiyam
hakkunde mum e Fanay mais ko heddi ko worgo ko won hen force uji nin tuuɗ kadi école uji en toon poti waɗede kadi collége hande tati ina waɗi mérité wadde collége par ce que minen hande ɓiɓɓe amen rewɓe e nder noɓe jibinira eɓe ne'ra e jeeri ni soɓe mbaɗi toon admis entrant en 6e ɓe jeehi wayno Richard Toll en walla Fanay en wonnoɓe jiidani e yimɓe toon ɓe gurdam ina waɗa faay seeɗa e nder jangde mumen par ce que cukalel so addi ɗum milieu mbo waɗani adapté woni milieu mbo wowani waɗata perturbe hakkille mum waɗata perturbe hakkille muɗum ɗum taki collége c'est obligatoire emin ñaago ministére de l' éducation nationale yo wallu amen e collége ko ɓuuri yawde par ce que ɓiɓɓe tatkinaɓe ina mérite dañde collége par ce que hande sa yi Cheikh Anta Diop eɓeni toon sa yi UGB eɓeni toon université virtuelle gonɗe Sénégal ɗi fof ɓiɓɓe tatkinaɓe nani toon hande Fanay Thiangay Dimat Richard Toll Bokkul fof ɓiɓɓe tatkinaɓe nani toon dañɓe entrant 6e ha 3e mais toujours takat ɗumen yaade échec e nder éducation he ko milieu o woni mbaɓe gowani par ce que ɓippol sa addi ɗum ene ɗo woni koɗa rek ɗesat waade kono joguiɗo hen gacce walla tumuranka ɗum ɗon noon so joué e nder hakkille ma tan so renaki jangde ma jouwata jangde ma ɗum taki collége e tatki hande ko ɗum farata ɗum wona hunde nde gandanɗa hoore ma konde fonde waɗede ni tan banalisé konde ko ɗum obligatoire hande e tatkinaɓe ɗum waɗi kadi emin ñaagui kadi yoɓe mbaɗ rakko branchement sociaux ji e guure he wona wuuro Mouridu en branchement social waɗa hen so tawi budget mairie votama branchement social yaltinama côté éducation yaltinama côté santé yaltinama tatki yi e hen hoore muɗum ɓe gadda ɗum ɗo diwan ɗo min yimɓe pecca kadi ɓe mbattoro diwan o par ce que diwan o guila yimɓe puɗɗi ha joni tatki Macky Sall meeɗa hen gagnede feera wadde guila Amadou Saydou ummi Macky ummi résultat tatki koko fadete Fanay so tatki limani hay goto suusa lim kala nde élection waɗi ɓe patta ko résultat tatki neɗɗo fof darto ko dow tuldel soyno tatki suwa arde kala mo tatki yuppani ko an laamato wadde ɓe tatki yuppani ha laamiɓe yoɓe jeccit tatki yoɓe gandu tatki koko laminata Amadou koko laminata Amadou équipe mo ko équipe gagnant ɗum dal joguinomi ko mbeɗa haala hen allahumma salli ala seydina Mouhamadou en beltanima Pindi TV naaɓe foof assalamu aleykum Pindi TV mi salamnimon mi juurimon mi weltanimon ha no feewi ha tengte sehilam Abou Diop mi weltanima kadi équipe mo garuɗa o foof min mbitemi ko Aliou Moukhtar Diallo ɓuurimi andirede ko Aliou Baylel ko jogade weltare ha no feewi ne garɗon tawɗon amen ɗo ete galle Amadou Saydou Diallo mbaɗɗen yewtere wande ni wonno ko umminno amen ko foto addi amen ɗo ete min dañi hen weltare nde gandanɗa hoorema nde ko ɗum kadi min cikkanno somin gari ɗo saabu no wayno tan koye nder tatki min goni yettere Allah nomin gari nde kala tatkinajo gonnoɗo ɗo ari ɗo e nder galle Amadou Saydou min jewtidi min pamodiri goto foof dañi hen kadi weltare wonno hunde foof liggorte ko hakkille Allah hokkuma hen woni Amadou guila Allah waɗi min gardini ɗum min jii hen tan ko welamma min jogui hen noon coftal e cuusal e pellital guila mouvement o fuɗɗi minen ji kañum waɗani hen rekkile hay saaha goto te kadi kañum e équipe mum eɓe gona tan boom fatɓe ballal mabɓe tan toyete laamu ɓe hunde ne ara taw boom laamu yettinani ɗum e nder mabɓe heɓe gandi neɓe mbaɗata ha wona to laamu addi toon heeɓi eɓe gadda e wuuro mabɓe minen min keeɓa ɗum kadi minen jettiraɓe ɗum ɗon te kadi minen coyna e mabɓe ɗum ɗon kadi min mbiyami ko politique mbeɓe mbaɗata o somi welama min wona politique komo jokkere enɗam saabu so yiyalate ko e dongre foof eɓe mbaɗa ɗum neɗɗo sa ari e dongre junggo ma no wone juma junggo ma no wone forage junggo ma no wone guenale junggo ma no wone janguirde ɗum ɗon mbiɗa sikki hanti ko ɗon wuuro hayɗi foof yettere Allah eɓe jaggi hen ha no feewi kadi minen ñaago bandiraɓe tan kadi ɓuuri hen tinnade heɓe balla ɗumen e saabu neɗɗo so ari ene ƴetti ne jaaɓi walludema te kadi ko waɗata ko miccaki hen taw wona yidde ƴettude walluma hen anne kadi jogo coftal wallude ɗum e ko yelto ko mais minen ñaagui kadi leader uji dowɗi ɓuuri ɗumen yeccitade ɓuuri ɗumen wallude saabu minen gandi Amadou ne jogui connaissance e Harouna en wona Cheikh Oumar Anne en e woɓɓe
kedi minen ñaagui kedi ni eɓe jogodiri e makko connaissance kedi eɓe keɓɓito ɗum saabu jeeri koko yaaji te heeɓe kedi ndem gari nde eɓe kaaɗani e jeeri tan eɓe kaaɗani e tatki tan eɓe kaari ko jeeri fof eɓe mbi eyyi saabu sa ƴeewi joni ko fotino mouvement jeeri o hannde dental bargal ngal sa ƴeewi haaɗani e tatki tan kala jeeri naaji woni nen nder toon kedi juuɗe balle ɗe kedi so gari walla keɓe poti ko wadde de yottoto koye jeeri ndi fof tagi noon minen ñaagui kedi heeɓe ballal mabɓe yotto e mabɓe saabu ko foti waɗede ha heewi ɗum ɗon kedi beele heɓene balla amen hen eɓe jagga hen saabu hay banggal ndiyam minen mankira ɗum hay banggal kuura kedi minen mankira ɗum eyyi saabu joni wona teccineje bummode en minen cohli toon kedi daña ndiyam daña antenne ndiyam wona guuri murid en e woni guuri goɗɗen en hakkudere nde minen cohli daña ndiyam ɗam gandanɗa hoore maɗam keɓene e mbawa hutorade comme foof en dañiri ni eyyi ko minen jetta noon kam ha no fewi leader amen o woni Amadou Saydou Diallo saabu minen kam min jawani eyyi min jawani minen jeeri min jawani eyyi saabu no jeeɓa amen daranade no jeeɓa amen tampande ten tampani jeeri foof kedi minen jetta kedi équipe mum woni ɗo woni ART gonɗo ɗo eyyi saabu heeɓe foof eɓe jaggi hen eɓe tinni hen wona oustaz Seydou Amadou Ba en Hammadi en Aliou Amadou Aladji en wona Youssouf Diallo en Ousmane Mamadou Al en e Gourel Sow en Ali Ifra en Amadou Silma en e suddiɓe mabɓe foof kala mbomi limtani ɗo ko on jinnomi idrade dendagal ART gonɗo ɗo tan mbeɗa weltano ɗum en ha no fewi te ndomin garani ɗo Dakar kedi goto foof no sohli min jotto e mum goto foof no sohli min gara e mum kono nomin kedi woni hen ɓomin mbawi min dañi yettade kedi womin gueɓani ɓe yettade heɓe foof tawi amen ɗo min jewtide mabɓe min pamdiri e mabɓe kedi jogade ma weltare kedi ha no fewi Abou Diop minen ñaganoma an juutde balɗe battane moƴƴe saabu aɗa yiiɗi amen te aɗa jaaɓi wondude amen te minen kedi minen jagguirma sababu jiɗirɗa ni Amadou Saydou Diallo Allah jarama on jarama a jarama musidɗo assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatuh Ousmane Amadou Tidiane Sy en joorima rendogo foof kala gonɗo équipe Pin TV en calmini ɗumen jooɗima ha no fewi ko weltare tan mataw welama waɗi men gadda beeñ mataw en barkinot tan kaalen en gona haaloɓe mais men et haalde adi foof en calmini rendogo wongo oɗo fof woni Ali Moutar Diallo Ali Seyni Bawrama Diallo e mawɗo amen Ifra Aliou Haw Diallo mowoni ha paruti wonde amen wiya amen keedega kettega e Coumba Sall Banel Ba e Kady Dia e Ousmane Amadou Tidiane Sy kaldo e moon e dendagal musidɗo maire woni Amadou Saydou Diallo en calmini rendogo foof e mi parta haalde tawnama haal musidɗam woni Alaji Oumar Aliou Haw Diallo musidɗo ma sehilma vraiment ɗum woni foof kedi moni hetto donc kalami tan koye to batti dawrugol men noon en gari ga e Dakar adi men ga jokkere endam e yewtide famde en jewti en pamdiri heddi ko Abou Diop min jinno ko taw ñande ni jotten ɗo ene mbaɗa bato battam lomo taw a jooɗi mais vraiment mataw Allah waɗi a tawaka hande kedi nane président Amadou Saydou Diallo noddiyam pour ya yetto ɗo kalda e yimɓe wonɓe jeeriɓe foof ɓen ɗo han e Dakar Pikine vraiment min mbiyat tan ko min jetta Amadou Saydou min jettata ɗum min duwanto ɗum saabu ko waɗata ko yo yawro yeeso par ce que ko pellowo jihaaɗi neɗɗo sa woni wuuro ma aɗa fello jihaaɗi kala mo wallanima taw ko o famani jahata ko Amadou Saydou noon o felli jihaaɗi guila o waɗani politique walla o ɗuminani par ce que wonko somin mbi yomin paw piɗel amen eko waɗi ko tatki min ɓooya haali taw gasani Amadou Saydou wonko waɗi tatki ka heewi kanko noon e wondiɓe makko kala sen mbi ART on idino wonde ɗo e nder Dakar hay min mbaɗi hen mouvement ji min mbiya hen mouvement woni politique dawrugol woni politique hande politique hecci men par ce que politique kala ɗo gondiɗa e joom suudu ma ko ɗum politique kala gonirta e meñi ko ɗum politique wadde en mbiyat politique ko hunde ganduɗa nde ko ɓooyi wona hande fuɗɗi e wadde sen kaali en kaalani politique tan hande en kaalani haydara Abou Diop kadi mbiɗima beltano ha no fewi kadi a darni pulagu a darni leñol ngol vraiment mbiɗmin keelo émission ngaji ma kala tan yo pulago yawro yeeso yo Allah juutno balɗe ma moccino battane ma nde tawno kadi neɗɗo o wona haydara taw wona yiɗ leñol makko o wona haydara taw wona yiɗ bandiraɓe makko o wona haydara taw o yiɗ diine enen fof ken julɓe Allah waɗi men ken julɓe Allah waɗi men kadi
ken fulɓe aɗa haɓo e leñol ngol yaari yeeso en kawrin wuro joom bigel kala toon haalullaji baɗɗi fayida min beltima no fewi min dañta ardema mais wonno nde tawno yimɓe ko keewi min dañta ardema wonno nde tawno go foti ko feccete ko fof ko totte yo haal vraiment min beltinimomo ñande hen kalɗa haalullaji baɗɗi fayida haalullaji baɗɗi mana ɗi nawrode pulago yeeso min noon kala kin naw pulago yeeso mbiɗa min jaadi hen kala ko nawta pulago yeeso min jaadani hen heddi ko Amadou Seydi oɗo min jettata ɗum min duwanta ɗum yo Allah yarin ɗum yeeso yo Allah ɓoyn gurdam mum saabu gurdam mum waɗi nafoore neɗɗo yettitaki yenetaki neɗɗo sifete tan sa sifama tawi sifama ne moƴƴi beltoɗa sa sifama taw sifama moƴƴani mettina mi Amadou Seydi oɗo mbiya ɗum yo gurdam mum ɓooya saabu ne waɗi nafoore saabu guila Allah waɗi o woni korko o woni Dagana ha o yehi Mauritanie o arti ɗo e lamorgo men Sénégal woni ɗo e Dakar ko ballowo jeeri ko jiɗɗi jeeri yi hoore mum ko jiɗɗi yo jeeri naf yi hoore mum anda hombo woni jeeri vraiment ko kaɓanto pulago ko kaɓanto jeeri sen mbi pulago tan en gaddi fof en gaddi Fouta en gaddi wonɓe ɗo e Dakar en gaddi Sénégal fof vraiment ɓe beltanoma ha no fewi kadi ko waɗata ko yo yaaru yeeso hasa assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe on paami équipe Pindi TV e Pindi Média wonɗo ko Icotaf gallama Seydou Diallo ɗen garde bandiraɗo biyeteɗo Konno Sow jeeyaɗo Bokke koɗɗo Badago ko musidɗo gendiyanke no fewi jangguinde pulaar gila Ziguinchor ha Gambie ha ɗo e nder leydi ndi ko neɗɗo ɓamtare ɗen garde musidɗo goɗɗo biyeteɗo Kadi Ba jeeyaɗo wuro men wiyeten ko Digante woni ko diwan Ribo toon to ɓaaral hono e nder koye diwan Saloum ko musidɗo moƴƴo no fewi mo Allah hokki gandal kadi ballowo leñol momin jii wolde nde wona goho wona ɗiɗi wona tati kala nde fulɓe mbadda ene dawa banggue mo heedi o ina jinga te Allah ne hokka ɗumen kadi wone Amadou Seydi Diallo mboɗo heewi wiide yangue ene jogui yuman yangue ko an woni caabiɗo ha sababu o jooɗi fulɓe ne mbiya damboɓe ne paɗɗa joombajo funde ne faɗɗa joombajo kono garɗo fof namto ko joombajo sababu nde ko joombajo saabi ko saboto ko dawoɓe ɓe e artoɓe ɓe wisoɓe kondi ɓe gay kirsteɗe ɗi ko juɗete ko hokkete ko ɗum saabinomo kala ara totta hunde ñorta ɓurdugal wiyete ko ɓurtugal yiya an woni sababu o a heeɗima ko bande en kaali ñande alende nde mo ɗinno tawede mi tinani somi tinnumami har saabu koye tatki jeeyami bande en cettimama hol konngol jamma hannde o panɗa e bande en honoma en ɓen jiiduɗa to banggue kosam banggue duhol fonnoɓe yidde ko jiɗɗa ko jiiya ko jiiɗa ko mbaɗa ko mbaɗɗa ko kamɓe kala ɓe goppiɓe e caggal ma ɓe koolima hol konngol panta e mabɓe jamma hannde o caggal nde keɗɗa koɓe cetti e maɗa ko assalamu aleykum wa rahmatullahi Abou Diop Pindi TV musidɓe ɓe ɓe garduɗa ɗo technicien men o photographe men o Djibi Dieng onon fof on calminama ana wi Kadi Ba ɓeɗo gendiyankoɓe e Konno Sow yo Allah jokku balɗe men e ɓeydande men darde men ko enen fof ndendi sagoji leñol ngol Abou Diop a namnima mi namdal teddugal noon kono mami jaaba hen dan hakke gandalam neɗɗo wawa dañde ko ɓuuri teddinede wawa dañde ko ɓuuri ardinede kadi eyyi sa wiyama ardinama tan hanti a wonti ma anda ko mbatta boon hay saɗa anno ko mbatta saabu jetta wadde ko yimɓe jiiɗi ko ene wawi mbaɗa feewa ene wawi mbaɗa wooño eyyi kono min kam mbiyami ko mi jarni ɗumen tan ɓeeɗo arɓe ɗo ɓe wonmeɓe tatki arde ɗo e humpitade haɗa min jarate e dillere e darde woni darde jeeri ndi walla darde diwan amen woni commune de Fanayi ko ɗum ɓurno ɗumen ɗo addude ɓe jottimo yimɓe foof jaaɓe e diwan o min jewtidi ɓe kaali kono foof min garti min mbaɗi point min tawi minen foof ko darde wotere nde min jogui nde ko on nden darde tan min jogui eyyi mbeɗa yetta ɗumen hen noon saabu ko hunde wande fayida
Amadou Saydou fuɗɗo wona hunde welde no feewi beele joni o fofet naddi hen walla ha joni ɓe paamani miijo ma beele hujji jeeyi wawa yoltede fuɗɗol muusi kono hande haydara muusa en saabu fof en paami ko yahate ko ɗum woni won famanoɓe noon gonɗinani beele no wawi wonde kono hande kamɓe fof ɓe gonɗini ene wawi wonde aɗa andi kala aɗa fuɗɗo hunde won jogotoɗo hulhulol ha tawtoyɗen wasa wadde réussir wona gacce mum kono hande yimɓe fof paami ko yahate ko hande yimɓe fof jaaɓi minen ala momin majjidiri hande e nder jeeri ndi kamɓe fof en gandi objectif o goto ko développement éducation cellal ɗum ummini amen ɗum kadi alhamdoulillahi nene yaaha e ala ko emin neɗɗo ko dañi fof noon yawata emin jiiɗi ko ɓeydi hen kono kam hande minen fof min paamodiri tan jiɗɓa wiide ala mbo faamani mission o ko woni ɗon kam min jarata hewɓe paamano darde e miijo ma wonde commune aji ɗi fof goni koye dow tali o hakkude maayo woni île amo fil ne jogui gooƴa commune aji goni toon ko ɗiɗi walla tati jeeyondi heewani hol cikkuɗa darde ngu laamu ngu foti wadde oɗo saha joni beele jeeyondi wawa yoltade to banggue mairie ji ɗi hol fodde poti wadde hen to banggue découpage administratif a namdima jiɗmi namdede Abou Diop aɗa andi jeeri ndi ne jiiɗa koko foti wadde commune aji saabu kala ko tardini administration Sénégal walla ko tardini département Podor ene jeeya yimɓe wonɓe ladde jeeri ndi ala commune aji jeeri ndi ne woruno ko tiimi département Podor ko mbe sikki ɓokki jalloɓe tan waɗi hen commune gonɗo jeeri kono keddiɗi fof ko waalo ngoni ko takka goudron woni wonɓe waalo ɓe ene jogui hen caɗele wonɓe jeeri ne jogui hen caɗele ko wonɓe dow goudron ɓe tan kamɓe goni mairie o ɓuuri naftude wadde noon so laamu ngu yenna dañde doole hande laamu ngu ɗo gonɗen laamu Macky Sall so yenna dañde doole hande waɗanno feere jeeri ndi waɗa commune aji ummade Guila Mbar Toubak commune a yahat gona e commune Mbar Toubak ɓooy naata e commune Mbane jeeya ha cikka mata yalti commune Mbane taw ha joni commune Mbane yaha naata nder commune Fonaye commune Mbane yaha naata e nder commune Teskere fof noon wayi woɗɗude 70 kilométre 90 kilométre sa wiyama ya fewno hen kayit administration ɗum a amat donc fonno wadde jeeri ndi waɗa commune aji wayno Tetke waɗa commune wayno hakkude ɗo e Namrel waɗa commune wayno hakkude ɗo e Yaare waɗa commune tawto e ɓokki jalluɓe hono noon ganduɗa administration nden ma yimɓe fof mbawa dañde kayitaji janggo e jaam so président darima ɗo ne yiiɗi wallede ma yimɓe mbawa ɗumen wallude eyyi ko ɗum ɓuranno webde yimɓeɓe sa wiyama joni ya omo ɗo paasa 90 kilométre 70 kilométre jaaha goudron pour pewde kayit administration ɗum tagi hande ɓuuri wadde wasa jogade kayitaji département Podor ha hande yimɓe cikkat mata département Podor yimɓe mum dañji kayite kono min mbaɗi ɗo 4 jours ñandede pour wadde recensé yimɓe ɓe ngala kayite min nayi 700 personnes e nder 3 jours 700 personnes e nder 3 jours ɓeɗo oɗo 700 personnes oɗo no o électoral haɗo weddete dañƴe 18 ans ɓaari dow Allah haalani egguɓe ɓe min keeɓoyani wonɓe hakkude ɗo e Saloum an wi hedde diggante en yaroɓe toon ɓe wadde noon jeeri ndi ala administration il faut commune aji mbaɗe e nder jeeri ndi min mi waɗi demande watti demande pour yo Tetke heɓ commune wona pour haydara neɗɗo fof ne yiiɗi heɓde hiramu neɗɗo fof ne yiiɗi dañde ko ɓaadi ko nafoore laamu ngu ko nafoore yimɓeɓe saabu sa wiyama ya aynu ko andaɗa gayanta ko ɗo ordi a tampat tan wadde noon ɗum kam mbeɗa waɗa hen ko wiyete ko lancé appel laamu ngu yo wattu hakkille e jeeri ndi yimɓe nan toon hande ngala kayitaji wata ɓe cikku yimɓe dañji kayitaji a jarama Saydou bande en goytima ko ponɗa woytade ko to banggue wiyete ko bureau de vote beele jeeyondi e nder commune o Fanayi ɗo fonnoɗe bureau ji fof waɗama walla ne jogui ngakkede ha joni eno fonno waɗade fof wonɗo waɗaka hen wonɗo ngakki saabu minen Tetke minen bureau ji amen koko ɓurti
wotoɓe hen ɓen keewi local o jawtoɗo min jooɗema mataw ha yawti heure normal fodde 300 personnes 400 personnes wootay noon hotiri te ummeɓe labgal ene gaari wodde ummeɓe teskere ene gaari wodde jeeyaɓe ɗon ummeɓe ɗo e Dakar ene gaari wodde fof goota hen koot wadde bureau ji ɗi ene manque minen emin manquera bureau ji saabu lugguere golle men foti wadde bureau commune Fanayi ɗo wiyete Gannare ne foti wadde bureau wiyete Fetelaɓe ne foti wadde bureau Tetkine foti ɓesdede bureau eyyi Niila en foti wadde bureau donc ene famɗi ɗum ɗo noon ene adda goto kadi amde Suusane kadi foti wadde bureau Suusane e hoore foti wadde bureau hay so donc ɗum ɗo fof bureau ji manque-uɗi te goto ɗiɗo ɓeɗon yimɓe sa wi aɗa renndi ɗumen aɗa wotna ɗumen ko tampere ɓurde fof mawnude woni ɗo ma ñalla yiilade jaaha gadda goto ga gadda ga ɗiɗi jaaha gadda ga tata te kadi duttina ɗumen kadi donc ene foti ƴeewede bureau ji ɗi ɓeyde emin ñaagui kam hade o ɗiɗo oɗo yaltu kam yo taw bureau ji goɗɗi jibinama so wona ɗum tan ma wonɓe gotani a jarama gartanmi ko banggue jangde bande en cettimama aɗa darani jangde aɗa darani diine aɗa darani ɓamtare ɓiɓɓe waɗaɓe ɗo ɓe ko jangguɓe Qur'ana renɓe joguiɓe kayitaji mumen to banggue jangde Qur'ana mboɗo heewi hokkude yeeru somi yeehi e laddeji ɗi ko jaami ñanden Sange ko jaami Kelko Mbalka wonde tatkinaɓe e miijo ma dañi fartange wawde jangguinde habtade gaynaka tan walla ndema eko nandi hen ko puɗɗa ko fay joni hol keɓe ɗe keɓɗa hen e hande sa dañi feere mo ballodiɗa holko ɓeydata hen a jarama Abou Diop eyyi aɗa andi yimɓe ne keewi bojji kono bojji safata ɗum tan koye gandal neɗɗo ne heewi woyat taw woyata ko anda ɗum pulago yeloto ko wawa gasde Allah wiyata ndeme mbiya ƴogoyat Allah wiyata ƴogoy mbiya remat Allah wiya ko janggu iqra ɗum idi wiide nelaɗo men ngol ɗo leñol Mouhammadou ngol kala mo janggani hen ko caggal jarata ko maccuɗo gontata ko gañƴa wiyede koko ɗum gontata may ñagama fotani ñagade may ñallanma fotani ñallande may jalanma fotani jalande wadde noon ko jangde woni prioritaire neɗɗo te jangde woni prioritaire kadi ko debbo kadi woni prioritaire jangde saabu gorko kam wawi yaltude fiye ha fina en fiye ha fina walla halke ha fina wadde noon yimɓe yo janggin woto pijir ɗum woto mbaɗ ɗum ɗo sans somo joguiɗen goto ko janguinde te neɗɗo wawa janguinde kadi ko ɓuuri diine mum kadi ko yimɓe gañata nande ko jangguɗa fof wadde hen diine ma jangde wawde won siko janggata ko pulaar janggu ɓuddi Allah wi ko janggu iqra bismi rabbika kay janggu ɗum kay ko yamirore idede haadema jolde janggu haadema hajjoyde janggu haadema aynoyde janggu haadema tenoyde janggu wadde noon kay yimɓe yo janggu natto hulde natto wiide komin yawaɓe so janggani tan a yawete ɗum ala ko neɗɗo wawi hen wadde noon jangde nde min kam vraiment kala ko dañmi ko jangde ɓuuri nim noon ngal ɗo dawal ari ha ɗo sinno ko sago jokke ha yaaja amen kewi wiide ittowo e poos e jiifa muɗum ina walla bandu men so laamu neeli totti ɗum ma yettin pawɗo bame mum e damal mairie walla fayi bame mum e damal meeting walla fayi bame mum e damal wotirde ina faɗi ha gayna o wooda ko waɗi hen ina wawi wasde yettinde Amadou Saydou Diallo hol enon ko paata e bandiraɓe fulɓe ɓe Allah luɓo e hunde joguiɓe hol fodde ndeɓe poti wadde wasde fadde laamu gam tonguidde leñol mabɓe e jangde e humo binnagal e majjere e basal a jarama min mi wiyani hay goto yo fadde laamu laamu hay goto fadata ɗum laamu a yahata ha heptoma laamu a yahata ha sohlama sa sohli laamu tan tampa laamu ko pour yimɓe foof kono waɗa feere kam mbaɗa effort kam ha jaaha ay wono wonɓe ɗo laamu ñalata ko welna ɗumen yiiɗi ko heeɓ ɗumen hande ɓeeɗo tuuba hande ko welnete ko holko waɗi ɗum kamɓe cukkani laamu de ko laamu sukkemi en ene welno Tivaouane en de ko welnete ko cukkani laamu rewme ene welno ene yiilo ɗumen jeltoɗam so ari haalɗum jeeloɗa anne ko cohluɗa min wonko jeltomi kono sa wi tan rokkam
on wiyatama ka ala haaju wadde noon mbiyami yimɓe yoɓe puɗ saɗa walle waaw saɗa hange heew doole so wona ɗum ñoƴƴoɓe gañma eyi a jarama konngol ma cakkitol faade e bande en o bandira kon ma nde won e miñiraɓe ma e denɗiraɓe ma wonɓe jeeridi ina ndewi miijo ma jamma e ñalawma no goppi foof ina ndewe ma ina kaɓana ma ina dugde ina jabodire hol konngol cakkitol ngol panta e mabɓe ɗum kam ko kala hen jaabeɗo jabani ko hoore mum saabu a yeyta nafoore ma no bonne jaɓa tawi komi pewdo yoɓe jaaba tawi mi fewdani yoɓe jaaba kono so ala sago haala woota so haala woodi noon neɗɗo fof ina andi gonga ɗo heedi neɗɗo fof ina andi ko o ko gonga woni walla wonani e gonga ha heddino neɗɗo o ko yiɗi ko eyyi ko ɗum tan woni aduna aduna guel fuɗɗi ko ni tan wayi saɗa yaaha moƴƴere ma won dare mbima jahata ko intérêt hoorema mais ma won dare sukkoma tan yiiɗo tan ko yii tan défaut tan bonnirma toon te neɗɗo ko tubako wi ko nul n'est parfait hay goto timmani nela tan timmi par ce que ko Allah waɗi ɗum guide haaldata koye Allah haaldata koye Jibril wadde noon ko on tan timmi hay on felama saka noon min kam somi felama ɗum mi mettinta hen haydara ɗum ko weltare ko ɓamtare eyyi jabatoɓe ɓe noon dogoteteɓe ɗum fof wiyete ko jarani neɗɗo wi no bonnete hollo ɗum tan waɗa ko waɗi ko walla mbaɗa feccere ko waɗi ko walla mbaɗa ɗesiwade ko waɗi ko kono donc neɗɗo ala foti bonnidde sa yi tan neɗɗo ko bonnetta e mum heed ɗum ɗon kala ko bonnidɗa neɗɗo heed toon neɗɗo wawa timmude neɗɗo wawa fewnude foof sa jogori ustude neɗɗo tan ƴewɗo ustiri to keeda toon o timma on jarama on paami ko yewtere ɗo e galle Amadou Saydou Diallo bandiraɓe tatkinaɓe garno ɗo gaddi haaju tawi bandu men kalda pamodira en dañani ñande asande ko han dañen tawtorede arde addude hen konngol men ɗo e galle makko ko Pindi Média e Pindi TV wiide bandiraɓe ɓe ganduɗa ko kañen goni ardiɓe ɓe to banggue darogol région mo ganduɗa ko hen jeeɗen e département mo jeeɗen o e kala ko wona ɗon yoɓe jeccito walloɓeɓe ɓe ɓe balla ɗumen soɓe balli ɓen ɓe balli ko koye mabɓe heedi heede yo wood yiɗande yo wood kono yo neɗɗo yiɗan hoore mum nafowomo ballowomo wallu ɗum wonmo handane sadak kono ala mo handane teddugal yoɓe mbattu haqqillaji e koye mabɓe ittoɓe jiifaji mumen ina balla ɓe so tawi ɓen ina balla ɓe soɓe jogui ballale ɓe ballu ɗumen soɓe ballani ɗumen ɓe ballani koye mabɓe Amadou Saydou Diallo Allah jarama 89 ganduɗen fayi hande a jaɓani yaware a jaɓani jasde a jaɓani nuskude aɗa gonɗi an jeeyi junggo ma jeeyi koyngal ma e ɗemgal ma dande ma ina yooɗi anniye ma ne yooɗi kuccam ma ne yooɗi an e banden ɓe tawdunamami ɗo de guilden ha hande yo Allah junnu balɗe moƴƴina battande ko ɗo ka bitem ko Houraye Aliou Sow jam ko tetki mo jangat Qur'an أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى
وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتمارى هذا نذير من النذر الأولى أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا صدق الله العظيم moƴƴina battande ko ɗo katten ha lawol ngol so Allah lamɗo jaaɓi Djiby Dieng jogui caméra o woni monto ko Ali Fall Abou Samba Diop e sallirde nde ha ñande wonde jafɗo dande koko lowi koye haala ñalla koye émission Ouma joni joni on jawama ha gongol KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi ceerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi ngañaari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya hoorema njeya jawdima mbemna gurdamma